Jooni ko suttini accini addi haala, alaa ko tongi gere si bontondirama. Ndaare Fulɓe TV. Fulɓe TV ko télévision mo annduɗaa, kala ko annduɗaa Pular no e mum, hara himo ton. Waɗee subscribe jooni jooni, Fulɓe TV no weli haa. Assalamu aleykum wa rahmatullah. On jaaraama, on wonɓe men ndaarude nder Fulɓe TV. Hannde ko menen wonani on ton, Rima Arts. Hannde mi heɓani on koɗo kummalluujo iwruɗo nder United Zone Fulɓe. Hino ɓe ɗo, kamɓe ɓe hollitay on, ɓe humpitay on kamɓe woni homɓe, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray on fof on hiwraama, on salminaama, wonɓe ndaarde men ka Fulɓe TV ɗo. Haray men hiwrike on Rima Arts, men salmini on, men salmini kadi e jama Gambia fof, e jama adunaaru fof salminaama. Haray ko min woni Mouhammad Lamine Piili, ardiiɗo ngal dental wiyeteengal United Zone Fulɓe. Voilà, alhamdulillah. Ɗo mi sikki en fof en anndi ko homɓe heɓuɗen hannde ko nder studio ɗo. Kamɓe woni Lamine Piili immorde United Zone Fulɓe, kamɓe woni président o. So hannde ko addi ɓe ɗo ko ɓe humputu en ko no ɓe golli nder nde hitaande ɗo, gibi leppi donkin on feƴƴi ɗo. Ko weltanagol membaaɓe United Zone Fulɓe, kañum e Executive Board United Zone Fulɓe on fof, wonɓe ɗo Gambia ɗo haa wonɓe Sierra Leone, Guinée Conakry, Sénégal, Europe, Asia, aɗon anndi United Zone Fulɓe ko dental international. Haray kamɓe fuu maɓɓe, Holland, kamɓe fuu maɓɓe ɓe hiwraama, ɓe salminaama, ɓe weltanaama. Hannde so yii meɗen jooɗii yeeso ɗo, annde haray ko ɓen ɗon joƴƴini men yeeso, ko ɓen ɗon kadi woni ko halfini men kadi gollal ngal, ko menen fof kadi woni gollidude. Haray ɓe fuu maɓɓe ɓe weltanaama, ɓe duwanaama, ɓe jarnaama. Haray ɗon anndi United Zone Fulɓe kadi weltatike on fota ko wonaa seeɗa, ko ɓe noddata on kon nootoɗon haa, machallah, tawa hay place, woɓɓe ɓen heɓataa place, kono hatta on haaɓaali, on siccaali, on ɗo weltori kadi. Haray miɗen weltanii jamaa Gambia fota ko wonaa seeɗa, miɗen weltanii yimɓe ɓen, miɗen anndi kadi e hiɓe weltori kadi wongol Fulɓe, hiɓe weltori kadi daranagol aada maɓɓe e cosaan maɓɓe. Haray leppi donkin on o weltanaama fota ko wonaa seeɗa, yo Allah newna en kadi ko arata, hara e waawi waɗde kadi ɓuri ɗum ɗon mawnude, e ɓuri ɗum ɗon yaajude, ɓuri ɗum ɗon fotude. Haray ɗon anndi gila leppi donkin on feƴƴi e United Zone Fulɓe, men humpitino kibaaru, haray no wooduno siɗɗo men e wonɗo Bundung, mo anndanta haray o haɓidano e suka goo, on ɗon woni ko lappi mo leggal, lajal makko huuɓi e muuɗum, tawi kadi mo wondi e sonnaajo makko sowiiɗo, dikkuru makko on ñande o feƴƴini ko nde ñande ɓeyngu makko jibini. Hara United Zone Fulɓe ko humpitinoo ɗum ɗon, mi waawno yahude toon, mi yaadi e imminde toon, imminde délégation. Délégation o yehi toon yaadi kadi e Mariama Diallo, Teranga FM, kan kadi o weltanaama. Haray mi waawno yahude toon, o wallito o boobo on e piiji ko boobo gollirta, e neene boobo ko gollirta, ɗum ɗon fof mi waawno wallitaade e ñaameteeji, ko ɗum wonno ko mi waawno wallitaade toon. Haray kadi noon United Zone Fulɓe ƴettuno responsable fii boobo on, wondema haray kala ordonnance ko boobo windana, haray kamɓe ɓe yoɓay bill on, inchallah, e nder hitaande. Haray ko ɗum United Zone Fulɓe ƴettuno responsabilité muɗum. Haray ɗon anndi e ɗum ɗon fof, kala ko United Zone Fulɓe waɗi, onon yahayɓe e programme United Zone Fulɓe, sooda ticket ji mum, onon waɗayɓe donation ji, annde onon kadi e junngo mooɗon no heen, haray wonaa Zone Fulɓe tun woni waɗde, haray ko en fof woni waɗude. Eey. Ok, so no wayi ko humpitiɗen ɗo, ko wonɓe en soodde ticket ji, wonɓe waɗde donate United Zone Fulɓe, ko toon mbuɗɗoni iwrude e nde wallugol yimɓe ɓen ko nde saare ɗo, kala tampuɗo. Machallah, e nder hitaande nden ɗo, mi sikki ko novembre wonɗen jooni. Incident ji waɗɗi ɗin, mi sikki ko lewru hondu waawno waɗde? Eey, haray kadi ko ɗon feƴƴi kadi, haray en waawno kadi heɓude kadi woɓɓe kadi sumirano kadi Dibakunda ɗo, galle sumuno toon. Haray kamɓe kadi ɓe bonirano moƴƴa noon, hay fus alaano ko yalti toon. Haray toon kadi United Zone Fulɓe wano imminde délégation, ɓe yehoyi, ɓe waɗi sauvé affaire on, ɓe ndaari, ɓe humpiti fof ko honno woniri. Ɓe anndi, ɓe ari, ɓe anndini executive board on, haray wondema bononda waɗi toon, haray ko sohluɓe ballal no bete. Haray ɗon kadi United Zone Fulɓe yohuno waawi wallitaade e ko yaata guluuji 25 dalasi, e wondema ko ɓe wallitora e ɗum ɗon. Haray e no fanɗi kono at least ɗum ɗo waawi heɓaade, ɓay meɗen anndi Kadi ko woni ka constitution amen, at least problème ko waɗi wo, mo kala waɗa yeru ko waawi kon. Ɓay ɓen en anndi si hawri mo kala waɗi seeɗa, ɗum wonay buy, ɗum kadi waawa wallitaade jamaa on. Haray ɗum ɗon kadi waawno waɗde possible e on programme ɗon. Haray kadi programme ji buy kadi no saati ko men faala gollude. E ɗum ɗon kadi anndi e nder lebbi seeɗaaji rek, haray men waawi waɗde ɗum ɗon. Machallah, ɗum ɗo ko enen fof nani United Zone Fulɓe ɓe waawi waɗande ɗi golleeji fof nder ndi leydi ɗo. Awa jooni ko watten en toranto ɓe Allah ɓuru wallude, wallito en fop, inchallah ɓe waawa huntude kala haaju mission mo ɓe mari nder ndi leydi ɗo. Jooni, mi sikki mission maɓɓe fof ko nder septembre ɗo waawno waɗde ka. Eyi, ɗum noon ko ɗo anndi gila tabaski on feƴƴi, haray ko ɗi lebbi, hono lebbi tati, nayi mi sikki waɗi, mi annda joyi. Haray ko ɗum on tuma min waɗi ɗum ɗon. Haray kadi meɗen mari kadi o projet sanitary pad, ɗum ko sonnaaɓe yusata ko, no anndi ɗum ɗon kadi, meɗen fuɗɗi on projet ɗon. Haray on kadi min faalete mo kadi e kontinde, parce que no wondi e nafoore moƴƴa noon, mi wawno wallitaade yimɓe heewɓe muɗum, surtout ko mi waɗi target ko school ji ɗin, e ɗi anndanta hara ko paykoy jiwoy walla wano wonɓe grade 6, grade 7, paykoy duuɓi 13, 4, fewndo ka ɓe fuɗɗoto yiwde farilla ɗon, hara buy e maɓɓe no yaltude ɗon school. Hara ɓe sikkude ɗum ko problème, mais wanda ya waɗa ɓe sensitise, min faamina ɓe haray ɗum ɗon duwaka haɗude goɗɗo janngugol, te kadi min wallitooɓe kadi ɓay haray yeru ɓe min jonnoo ɓen fof, min jonnoo ɓe fii 6 months, woɓɓe ɓe min jonni ɓe fii 1 year. Haray on project ɗon ɓen faalaama kontinde. Haray kadi noon miɗen tori jamaa on, kala annduɗo no mari ko wallitora, ma no faala wallitaade, haray yo waɗu men contact, e min waawa gollidude e projet on, parce que no woodi hannde leyɗe buy ɗe anndanta hannde ka leyɗe ton, kamɓe e sonnaajo soodata ɗum ɗon sanitary pad, ɓe soodata ɗum. Haray kamɓe ɓe yahay tun ɓe ƴetta ɗum. Ɗum kadi ko ɗum min faala jokkude ɗo haa laamu ngun accita hakkille muɗum, haa jooma jawdi en accita hakkille muɗum, hara solution muɗum heɓoto kadi e nder leydi Gambia ɗo. Haray ko ɗum min faala, ɗum kadi kontina haa Afrika fof waawa heɓude ɗum ɗon. Ɓay ko huunde nde anndanta ko jamaa on duwa accitude hakkil, koko yimɓe ɓen kadi ko duwaaɓe kadi walliteede e ngon senngo ɗo. Hara meɗen tori fontani juuɗe jamaa on fof, fii min waawa wallindirde on project, min waawa wallitaade jamaa on. Machallah, jooni on yewtii ɗo fii si goɗɗo faala wallitaade waɗa contact. Jooni mi sikki en acciray ɗo contact ji ɗin, no yimɓe waawira on waɗa contact, because ko media ni, ma accu on ko goɗɗo waawata heɓude ko waɗira on contact. Si immike ɗon kadi, jooni sanitary pad on ko cende honde on ɗe faalno waɗde nder ndi leydi ɗo? E hari sanitary pad on hari, ko min fuɗɗori ɗo hari ko Kombo ga o wonno, kono jooni min faala mo yaajinde, e min yaha haa ka nder leydi, min yaha tellemma ɗo haa Basse, Soma, min yaara kadi tellemma kadi haa Fooñi on, min yaara kadi tellemma Ñoomi on kadi, ton fof min yaara ton haa Farafeñe. Min faala yaajinde ɗum dal, hara fayda Gambia on fof hara wooday ka fof ka bee hara min waaway wallitaade seeɗa. Ko ɗum woni ko min faala. Kono ko doole ɗen mankire min seeɗa. Kono inchallah meɗen jokki kadi fii ɗum ɗon, ɓay meɗen tanƴini no woodi buy faalaaɓe ittude sadaka, hara no annda, hara no faala wallitaade yimɓe ittana ɓe annde tigi tigi. Haray min anndi minen dal, min fonti juuɗe amen ɗen. Si hawri kala ballal ko ari, inchallahu rabbi, haray koko yahata haa hewta ɓe yimɓe ɓe anndanta hara ko sohluɓe ɗum ɗon ɓen. Haray meɗen tori jamaa on fof, Gambia hannde no woodi yimɓe buy marɓe moyen, ɓe anndanta hannde hay si ko full container ɗum ɗo sanitary pad ɓe waawi okkirde. Haray ɗum ɗum fof meɗen udditi juuɗe men, anndi kadi kala kadi wawɗo kadi waɗi, o waɗani kadi leydi ndin, o waɗani leñol ngol, so wonani sutura leñol ngol, te kadi e wonanay mo kadi njoddi kadi ko aljannatul firdaus. Haray ko sadaka moƴƴuɗo non, ko sadaka kadi mo anndanta ko mo duwaɗen accude, ɓay hiɗen anndi minen United Zone Fulɓe meɗen inni, si hawri leñol ngol tedday ko maa ngol nafa, ko maa ngol itta annde. Haray non meɗen udditani on dame ɗen, fii en nanngondir, wallondiren haa sadakaaji itteteeɗi ɗin. Min innaali e ootigi ittu tun kadi jonna men. Si hawri kadi ootigi itti, si no faalaa o haray o jonna men, men yaha haa men hewta ka jonnirteeɗon, men jonnira men fof. Haray ɗum ɗo fof ɗen dame ɗon fof no woodi, ɗin option ji fof kadi no woodi. Ɓay haray hannde piiji ɗin waɗaa ko weeɓi. Kono haray meɗen tori jamaa on wallindiren, wallen hoore men, wallen, nafen, nafindiren, nafen leydi ndin, nafen kadi e ko anndanta hara janngo janngo fayɓe men aroya inna e menen maamiraaɓe amen ɓen, ko ɗum ɗo acciri men, ko ɗum ɗo kadi ɓe wonnoo men gollande. Machallah, jooni ɓe accira en contact ji ɗin ko anndintingol on haa jooni ko Fulɓe TV won ɗon ndaarude. Min jooɗii ɗo e président United Zone Fulɓe. Jooni ɓe accira en contact ji ɗin ko honno waawaton ɓe heɓirde fii kala faalaaɗo waɗde support nder United Zone Fulɓe. Ok, haray on ƴetta e o nomba Africell ɗo, ɗum ko 7153144. 7153144. Haray kala faalaaɗo wallitaade, te kadi men yawaa kadi. Si hawri ko coggu carton gootum marɗa, ko ɗum ɗon Alla okku ma fii mum. Haray men yawaa. Si ko ɗi 10, men yawaa. Kala ko o tigi mari, ko sadaka. Kala ko o tigi waɗi kadi, o waɗani kadi hoore makko. Machallah. Kadi on waɗay follow kadi page maɓɓe ɗin. Facebook account maɓɓe on United Zone Fulɓe, ko TikTok kadi United Zone Fulɓe, email maɓɓe on unitedzonefulɓe@gmail.com ka. Eyi, jooni kala ɓurɗo faale humpitaade ko ɓuri laaɓude, noddu tun 715-3144, heɓa humpondira e maɓɓe, ɓe haalante kadi ko ɗum woni toon. Ok, ɗo e men waynondirde, men faalete anndintinde kadi jamaa on, because cultural group ji no ɗuuɗi ko nde saare ɗo. No waɗi activities ji wonɗi arde ɗo November 23rd, inchallah. Jooni en accira e président ɓe waawen yewtude fii on 23rd November ɗo, kamɓe kadi ko ɓe humpiti fii mum. Haray ɗon anndi United Zone Fulɓe, ko association mo anndanta haray no darani kadi fii kadi association ji wonɗi e nder leydi ɗo fof yo wonu huunde wootere e golla gollal gootal, ɗi fof majji kadi ɗi yaara yeeso, ɗi waɗa advance. Haray ko ɗon woni ko nafata pulaaku. Ɗon anndi kadi e pulaaku ngun kadi hay si ko samedi kala ma ñande wo ñande, hara no woodi ka yimɓe ɓen anndata aada mum, anndata culture muɗum, haray ko huunde labaande. E so ndaari wano United Zone Fulɓe no gollude e association ji buy. So ndaari o leppi donkin, wonaa United Zone Fulɓe tun woni waɗde gollude ɗum ɗon. Haray mi anndintina on ɗum ɗon, haray menen min nodditay kala association wonɗo ka nder leydi Gambia ɗo daraniiɗo pulaaku, min jonnita mo hakke makko. Haray kadi so yii e ɓee ɗo kadi wano no nodditi fewndo o saa'i ɗo wano Fula Community Committee, kamɓe kadi ɓe nodditi e on the 23rd November ɗo, ɓe mari cultural festival. E kamɓe kadi ɓe tori jama on fof argol waɗa ɓe support. Haray kadi menen kadi Zone Fulɓe ɓen tori waɗugol ɓe support, because kamɓe kadi ɓe darani pulaaku ngun, e hannde kadi huunde waɗeteende festival. Haray mo kala no wayna yaadude e paykoye mum, yaada e mawɓe ɓen, e ɓe annda culture maɓɓe, ɓe annda honɗum woni kadi cosaan maɓɓe. Ñande o ñande ko yo o tigi annditu, parce que fulaaku naa ko gasata, pulaaku ko yaaji, fof heƴay toon kadi, fof kadi no waawi kadi alaa ko gasata. Ñande o ñande o tigi no duwa annditude kañum woni hombo, kañum woni ko honɗum o waɗi capable, ko honɗum o waawi waɗude. Haray ɗum ɗon ɗe mari culture mo anndanta ko culture riisuɗo, culture waɗɗo riche mo anndanta aduna on fof hannde no janngi piiji heewuɗi no gollireede e hoore aduna on ɗo, hara ɗum fof ko e fulɓe itta. Haray noon ɗen anndi pullo kadi wonaa Gambia ɗo tun woni. Pullo no Gambia, Sénégal, Mali, Mauritanie, Afrika fof fulɓe no woodi, aduna on fof fulɓe no woodi. Haray jama on fof no weltora, no weltana, haray kadi min tori kadi fulɓe fof yo wonu huunde wootere, ɓe nannga aadaaji maɓɓe, ɓe nannga cosaanuuji maɓɓe. E aren kadi on the 23rd November, wallitoɗen Fula Committee on, ɓe waɗde ɗum to Manjai Park, ɓe woni waɗde festival maɓɓe on, ɓe mari programme maɓɓe on kadi Officers Mess nden ñande. Haray fof kadi no noddita, waɗen ɓe support. Kamɓe kadi ɓe weltana fota ko wona seeɗa, association maɓɓe on, ɗen tori Allah yo Allah nawru mo yeeso, e ɓe waawa kamɓe kadi gollude, ɓe gollana kadi pulaaku ngun kadi no bete, machallah. Haray o weltanaama fota ko wona seeɗa, Rima Art battane interview ji mon ɗin. Ok, ɗon en fof en nani Manjai Park 23rd yaadude Black Barry, inchallah, nder Gambia ga. Jooni ɓay tawi mo acci en, jooni ɓe waynondiray enen e jama on fof, inchallah. Ok, haray o weltanaama fota ko wona seeɗa no wonɓe ndaarde Fulɓe TV. Haray mi weltanike United Zone Fulɓe e executive board on e members ɓen fof. An kadi Rima Art, a weltanaama fota ko wona seeɗa e battane programme mo nodduɗaa men Fulɓe TV. Onon kadi o weltanaama, mi weltanike kadi e daraniiɓe pulaaku ngun ka nder leydi ɗo ɓe fop, journaliste ɓe ɓen won Mariama Diallo, Teranga FM, Janka Diatou, GRTS Humpitagol, ɓe fof maɓɓe ɓe weltanaama. Haray kadi min weltano kadi won caméraman men on, e kamɓe kadi ɓe weltanaama fota ko wona seeɗa e battane golle maɓɓe e time mo ɓe okki en on e o Fulɓe TV. Haray Fulɓe TV kadi yo Allah nawru ɗum yeeso, mo anndanta ko TV meɗen. Ɗin tori kadi fof kadi yo naatu YouTube waɗa mo follow. Haray koko marɗen, koko jeyɗen, goɗɗo koko mari kon e ko jeyi kon, ko ɗum o mantorta, ko ɗum o weltorta. Haray aray ɗo ɓe waɗama, ɓe waɗe noddete, ɓe waɗama interview, a yoɓata fus, te kadi ɓe dari kadi fii no ɗuma pulaaku ngu yaha, parce que sa nani hay fulɓe on, a anday ɗum ɗo koko jeyɗen, haray fof no waɗa ɗuma yahugol waɗa follow page maɓɓe on, Fulɓe TV ka YouTube, haray e waawa humpitaade programme ji spécial wonɗi waɗde Gambia ɗo ɗin. O weltanaama fota ko wona seeɗa. Awa, ko anndintingol ɗum ɗo, yeggutu waɗe subscribe ko YouTube channel, waɗon like kadi waɗon share. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ɓeni ko suttini accini addi haala, alaa ko tongi gere si bontondirama. Ndaare Fulɓe TV. Fulɓe TV ko télévision mo annduɗaa, kala ko annduɗaa pular no e mum, hara himo ton. Waɗe subscribe jooni jooni. Fulɓe TV no weli haa.